Suratul Ankabuti, nde simore ɗo kadi nde wi'iraama Ankabuti sabu fii mari jaajawal hino janta e nder maggol. Ngol ɗo kadi ko ngol makkiyankewol, ngol ɗo kadi ko makkiyatun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. En firino tafsiru Alif Lam Mim. Allah daali ene, "A hasiban nasu", e ɓe yimɓe sikku, ɓe sahabaɓe Muhammad, gomɗinɓe mo, Abubakar en tigi, Umar en tigi ɓen. E ɓe sikku an yutraku, nde ɓe accirte ni namani hara ɓe jarribaka, ɓe fitinaka, an yaqulu, fi ɓe wi, "Amanna, min gomɗini", wa hum, kamɓe, la yuftanuna, ɓe fitintake. Artiren aya on e hoore mum. Heɗa sikkude an fii ɓay a juuli, a janngi, a hori, a faami Qur'an, a itti zakka jawle ma ɗen. An ɗa sikkude ara jooni, an a perdata, a wujjataake, ɓiɗɗo ma maayata, ɓiɗɗo ma nawnata, a jarrabu e huunde a heɓata, wona goonga. A heɓa jarrabuyeeji ɗin. Goɗɗo wuuri wiraali Allah, fii yo ronke jarribeede. Ko torotoɗen Allah, ko yo hayfin jarrabuyeeji makko ɗin e hoore men, hara o ɗuɗɗinaali ɗi. Wa laqad fatanna, gomɗii men jarribike, alladina ɓe min qablihim aditiiɓe ɓe. Ɗaare no Nelaaɗo jarribora. Ɗaare no Annabi Ibrahima jarribora. Sabu anngal ɓiɗɗo yehi haala dernier minute soowi ɓiɗɗo. E ko nanndi so tawi ɗum. Fala ya'lamanna Allahu, ko Allah addirta jarrabuyeeji ɗin. Ko fii yo kanko Allah yo feññinan yimɓe ɓen ɓay kanko himo anndi. Ko fii kanko Allah yo anndu, bi maana ko yo anndin jamaa on alladina ɓen sadaqu goonguɓe, wonde goo ko goonga ko ɓe julɓe. Ɓay si jarrabuye on ari tabiti e maɓɓe, ɓe tabiti ka diina, ɓe ɓoraaki, haray holli ko goonga ko ɓe julɓe. Wala ya'lamanna alkadibina, wallahi kadi ma kanko Allah yo anndu ma be o feññina kadi ɓen fenooɓe. Am hasiba alladina, ka sikko ɓen, ya'maluna sayyi'at, wonɓe gollude golleeli bonɗi, an yasbiquna, wonde ɓe aditoto men ne, ɓe aditotaako men, sa'a boni ma yahkumuna, ko ɓe woni ñaawde. Man kana, kala laatiiɗo, yarju, mo tijji, liqa Allahi, hawrugol e Allah, fa inna ajra Allahi, annde no lajal Allah ngal, la aatin, ko aray ngal, huwa sami, kanko nanoowo, al alimu, annduɗo. Wa man jahada, kala tinniiɗo okkugol, ma tinniiɗo jannugol, ma tinniiɗo juulugol, ma tinniiɗo hajjugol, wota o sikku ko mo waɗani on o tinnani de, fa innama yujahidu li nafsihi, annde ko o tinni kon ko hoore makko o tinnani. Inna Allaha, no Allah, la ganiyyun, ko galo yondiniiɗo, anil alamina, ga e tagoore nden. Walladina, ɓee ɗo, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, lanukaffiranna, wallahi min hoɓɓitay, min itta, anhum, maɓɓe, sayyi'atihim, bakkatuuji maɓɓe ɗin, wala najziyannahum, wallahi min yoɓa ɓe kadi, ahsana alladi, ko ɓuri moƴƴude e ɗen golle, kanu, ɗe ɓe laati, ya'maluna, hiɓe golla ka aduna, min yoɓa ɓe ko ɓuri ɗe moƴƴude. Wala tujadilu, wota on wenju, ahlal kitabi, yimɓe defte ɓen, ɗum woni alyahuda e annasara, illa billati, si wonaa nden wenjande, hiya, nde kañum, ahsanu, ɓurnde moƴƴude, ɓurnde labeede. Ɗum woni aalegoy wenjirgol ɓe Qur'an, yo taw son yeddondira e maɓɓe, hara argument mon on e dalil moɗon on fof e preuve moɗon on fof ko addanton ɓe ko Qur'an. Illa alladhina, si wonaa ɓen, zalamu, tooñuɓe, minhum, e maɓɓe. Wa qulu, wi'e, amanna, min gomɗini, billadhi, nden deftere, unzila ilayna, jippinaande faade e amen, wa unzila ilaykum, e nden jippinaande faade e mon. Menen meɗen gomɗini ko jippina e amen, meɗen gomɗini ko jippina e mon. Fof ko Allah gooto jippini. Wonaa yo en ndaaru ko ɓe wi'ata kon, kamɓe ɓe gomɗini ko jippina e maɓɓe, hiɓe yeddi ko men kon, enen kadi wi'en, en wi'ay ɗum. Wa ilahuna wa ilahukum, reweteeɗo amen on e reweteeɗo mon on, wahidun, ko gooto, mo haanuɗen rewde on, mo men woni rewde on, e onon kadi mo haanuɗo rewde on ko gooto. Kono mo wonɗen rewde on e mo ɓe woni rewde on wonaa gooto dey, sabu kamɓe woɓɓe e maɓɓe ko Iisa woni rewde, woɓɓe e maɓɓe ko Uzayr, woɓɓe e maɓɓe na huunde woni rewde. Donc ko duwaɗen rewde kon e ko ɓe duwaa rewde kon ko huunde wootere. Amma non enen ɓe rewde ko duwaɗen rewde kon. Kamɓe ɓe alaa rewde ko ɓe duwaa rewde kon. Wa nahnu, menen, lahu, wonande oo ɗoo, muslimuuna, men jebbilanike mo. Wa kadhalika, ko wano ni, anzalna, men jippiniri, ilayka, faade e ma, alkitaaba, nde deftere. Alladhina, ɓen, aataynahumul kitaaba, ɓe men okki defte ɗen, yu'minuuna bihi, hiɓe gomɗini nde Qur'aanaare ɗoo kadi. Ko faandaa ko Abdullahi bun Salaam e Salmaan al Farisi en e ko nantata e mum. Wa min haa'ulaa'i, no jeyaa e yimɓe Makka ɗoo tigiri kadi, man yu'minu bihi, ɓen gomɗinde nde, wano Abuu Bakri en, Umar en, Usmaan en, Bappa Abbaas en. Wa maa yajhadu, yeddataa, bi aayaatinaa, aayeeje amen ɗen, illal kaafiruuna, si wonaa ɓen heeferaaɓe. Wa maa kunta, ɓe miijitaake tun woni, si wonaa ɗum harayno alaa no Qur'aan fennora. Sabu wa maa kunta, a laataaki Muhammadu hari, tatlu, hiɗa waawnoo janngude, hiɗa janngaynoo hay fus, min qablihi, ko adii ɓe, min kitaabin, immorde e deftere wo. Wala takhuttuhu bi yaminika, hari a winndirta kadi huunde junngo ma ñaamo ngo, huunde hari a waataano winndude. Ɗum ɗon haani, haa Nelaaɗo faati huunde ɓe waata winndude. Idan on tuma tawi ɗa waawnoo winndude nun, maa ɗa waawnoo janngude, hiɗa anndiranoo winndugol maa janngugol adi waawi jippaade. Idan on tuma bete, lartaabal mubtiluuna, ɓee ɗoo bonnayɓe, ɓee fenayɓe, haray ɗon ɓe sikkitotono. Maanaa ɗon haray ɓe mari pereebu gokkun, no ɓe gasata sikkitorde. Ɓe inna, "Hee, ɓaa hiɗen anndi o ko waawuɗo winndude nii, maa ko waawuɗo janngude nii, no gasa hara o yahu o winndinii ndi e nokku goo, maa hara o yahu o janngi ndi e nokku goo." Kono, ehi, fof muuɗum hino anndi, anndiraama ɗum ɗon. Donc, ɓee ɗoo wonɓe bonnude huunde jooni ɓe alaa ko wiyetee kon argument wo. Hein? On saa'i haray ɗon hiɓe waawnoo sikkitaade. Si ɗum feƴƴi, bal si ko woni huwa nde Qur'aanaare ayatun ko nde aayeeje bayyinatun ɓannginaaɗe, fi suduri alladina e nder ɓerɗe ɓen yimɓe utul ilma okkaaɓe gannde. Wa ma yajhadu yeddataa bi ayatina aayeeje amen ɗen illa zalimuna si wonaa ɓen tuuñuɓe. Wa qaalu ɓe inni Muhammadu o lawla unzila alayhi ayatun hanno ma nde jippini e makko min rabbi immorde ka joomi makko. Qul wi ɓe innamal ayatu annde no maandeeji ɗen indallahi ka Allah woni wa innama ana annde no min nadirun ko mi waajotooɗo mubinun feññina laɓɓina. Awalam yakfihim toode na e yonaali ɓe anna menen anzalna men jippini ilayka e dow ma alkitaba deftere maande ɓuru nden yutla alayhim nde janngeede e tawnde maɓɓe. Inna fi dhalika annde woni ɗum ɗo la rahmatan yurmeende wa dhikra e waaju li qawmin wonande ɓe yu'minuna ɓe no gomɗina. Ɗum woni e nder nde Qur'aanaare. Qul wi kafa billahi, Allah yoni bayni wa baynakum hakkunde an e mooɗon shahidan seede seeditotooɗo. Si mi yottinno ma si mi yottinaano, e si on ɗoftino lan ma si on ɗoftanooki kan lan. Ya'lamu kanko Allah emo anndi ma fi samawati kon kon ka kammuuli wal ardi e ka leydi. Walladina ɓen amanu gomɗinɓe bil batili meere nden sanamuuji ɗin wa kafaru billahi ɓe yeddi Allah. Ulaika ɓee ɗoo humul khasiruna ko ɓe woni perduɓe ɓen yo Allah dandu en. Wa yastajilunaka hiɓe no hawjinirandema bil adabi lette ɗen. Walawla ajalun so wonaano ko winndanoo kon ɓe wuray haa e lajal musamman wi'aangal, la ja'ahumul adabu, lette ɗen arayno ɓe goy, ɓaa ɓe wi'i ɓe faalaade ɓe hawjiri ɗe. Kono lanndanooma winndeede. Wala ya'tiyannahum, wallahi darngal ngal aray ɓe, lette ɗen aray ɓe baghtatan e juhaye ka ɓe miijaa ɓe yaala, wa hum hara kamɓe la yash'uruna ɓe so'aa anndude fen ɗon ɓe miijaaki fii lette ɗen. Yastajilunaka ɓe hawjinirandema bil adabi lette ɗen. Wa inna jahannama anndu yiite jahannama la muhitatun ko nge huɓutunge bil kafirina heeferaɓe ɓen. Yawma yaghshahumul adabu ñande lette ɗen suddoyta ɓe min fawqihim senngo dow maɓɓe ɗe iwra dow. Wa min tahti arjulihim e senngo ley koyɗe maɓɓe iwra ley iwra dow fotta e maɓɓe sudda ɓe ɓe muta toye. Wa yaqulu ɓe wi'ane dhuqu awa dekke non ma kuntum kon ko laatino ɗon ta'maluna e ɗon ngalla. Bi maana ko malaikatul azab woni ko wowlanta ɓe ɗum. Malaikaaɓe kippuɓe fii yiite nge. Allah daali, "Ya ibadiya, kono e jiyaaɓe an, alladina ɓen amanu gomɗinɓe, inna ardi, annde no leydi an ndi wasi'atun ko yaajundi goy. Fa iyaya ko faade amin, fa abuduni on ko rewoton." Tafsir goo no inni ko faanda leydi an ndin ko yaajundi. Maana kono e saabaaɓe nelaaɓe annde Madina hino yaaji imme jindon rewolla. Kono ko faanda ɗon ko aduna Allah on fof ɗum ɗon ɓuri jiccude. Haray mi wattana on ɗon kullu nafsin kala wonki dha'iqatul mawti ke meeɗa e mayde. Neɗɗo wo neɗɗo o waalto o maaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yo Allah, yo maloore meɗen nden arto lajal men ngal. Amin. Thumma ilayna, rek ko faade ka men ngal, turja'una, woni ko ruttete ɗon. Walladhina ɓen amanu gomɗinɓe, amilu solihati ɓe golli golleeli moƴƴi, lanubawwi'annahum, wallahi men honnayɓe, min aljannati immorde ka aljanna, ghurafan, hara ɗum noon soorooji, soorooji, tajri tano ila min tahtiha senngo ley majji al anhaaru canɗi, khalidina ko ɓe luttinteeɓe fiha nder ton, ni'ma moƴƴi, ajrul amilina, joddi ɓe golluɓe sifa ɗee ɗoo golle. Alladhina ɓen sabaru muññiiɓe, wa ala rabbihim tawɓe ka joomi maɓɓe, yatawakkaluna kadi woni ko ɓe hoolori. Wa ka'ayyin heewi min dabbatin immorde e memmino tookoy, maana immorde ko mari wonki ka hoore leydi ɗo, ɗum no ɗuuɗi, ɗum no foti, goɗɗo anndaa no foti. Tawa ɗum ɗo fof la tahmilu rondaaki rizqaha, riske muɗum o. Si itti kooƴe anndaa honto soƴƴaare nden iwata, si soƴƴi anndaa honto hiraande nden iwata. Allahu yarzuquha, wallahi ko Allah woni arsukude koy piihoy ɗo fof, wa iyyakum e onon tigiri. Huwa sami, kanko on nanoowo, al alim annduɗo. Wala in sa'alta, wallahi sa landike ɓe, man khalaqa as-samawati, ko hombo tagi kammuuli ɗin, wal arda e leydi ndi, wa sakhara shamsa, o ɗelti naange, wal qamara e lewru ndun, Sa landike ɓe ɗum, la yaqulunna Allahu, ɓe yettuma ko Allah. Fa anna yufakun, jonnon kono ɓe pottintinira, riwira e faamugol goonga kan. Allah, Allah yabsutu rizqa, himo yanñana aske liman yasha'u, nande ɓen ɓe yiɗi yanñande. Yo Allah waɗi en jeyaaɓe ɓen ɓe yiɗi yanñande aske mum enen e durriyaaji men. Min ibadihi, modde jeyaa makko ɓen, wa yaqdiru lahu, himo faaɗinana on mo yiɗi faaɗinande. Inna Allaha, nden Allah, bi kulli shay'in, kala hunde, alimun, ko annduɗo. Wala in sa'altahum, wallahi sa landike ɓe, man nazzala, ko hombo woni jippaade, mina sama'i, ko hombo woni jippinde, mina sama'i, taka sama, ma an ndiyan, sa landike ɓe ɗum, fa ahya bihi al-arda, wurnitira ɗum leydi ndin, min ba'di mawtiha, ɓaawo ko ndi yoruno kon. Ɗon kadi la yaqulunna Allahu, ɓe yettuma ko Allah, qul, wi'i ɓe, awa alhamdulillah, yettore nde woodani Allah. Bal ko woni aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, la ya'qiluna, ɓe haqqilta ko ɓe geɗata kon. Wa ma hadhihi al-hayatu dunya, ɗa ngurndan aduna non ɗan wonaali ɗan yi'uɗon illa lahawun, si wonaa beleeɗe, wa la'ibun, e fijindaaru. Wa inna ad-dara al-akhirata, annde no galle ɗen ka laahara, la hiya al-hayawan, wallahi ko ɗan woni ngurndan ɗan. Ko ɗon woni galle ɗen. Yo Allah okkor en galle ka jannatul firdausil a'la. Law kanu, sinno ɓe laatino, ya'maluna, hiɓe golla. Firgol o aya, Sayyidina Ali radiyallahu anhu, o maaki, wa an Ali radiyallahu anhu, qala Ali radiyallahu anhu li Ammar, ya Ammar, la tahzan ala dunya, fa inna dunya khamsatu ashya'in, ma'kulun wa mashrubun wa mashmumun wa markubun wa markubun wa mankuhun. Ko ko ñaamete, e ko yarete, e ko ɓornete, e ko nunnete, e ko jombete. Ko ɗi piiji joyi woni aduna. O wi'i non ɗi piiji joyi, fa ammal ma'kulu, fa khayru mata'iha al asal, fa innahu min buzaqati dhubabin. O wi'i hara ñaameteeji aduna ɗin fof ko ɓuri welde, ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri kelɗude, ko ko wiyetee kon njuuri. Awale njuuri, ɗum ko tuutaaɗe coongil non. Bi maanaa ñaakil ka cooƴi jeyaali koy. Ko anndingol ma ɗum ɗon hitta. Wa aktharu sharabiha al ma'u. Wa hiya sawa'un fihi al hayawanu jami'a. Ɗimmun ɗum ko ɓuri ɗuuɗude e njaran aduna ɗan ko ko wiyetee kon ndiyan. Wo ndiyan non denndanangal mummunteeji ɗin fop, kulle buruure ɗen fop hino fota e mum. Hay huunde ɓuraa ɗum. Yajtami fihi al hayawan. Fa ammal malbusu, amma ko ɓornetee kon, fa khayru malbusiha, ko ɓuri moƴƴude e ɓornateereeji aduna ɗin fow, addibaaji, ko conci wiyeteeɗi dibaaji ɗin, wa huwa mansijatu duudin, wo ɗum kadi ko beebe linngil, bi maana ko, maa ko tuuta linngil, ko linngil woni ko bu'ata ɗin gaaraaji ka ɓuruure, wi'ay ƴette sakke moƴƴine on dolake dibaaji. O inni kadi, wa ammal mashmumu, fa khayru mashmum al misk, fa innahu damu fa'aratin. O ko ɓuri moƴƴude kadi e parfum, e cuuray, ko urnitorte kon ka aduna ɗo fof, ko ko wiyetee kon piiri misk. Wo ɗum non ko ƴiiƴan ndowru. Fa ammal markubu, amma ko waɗɗetee kon, fa khayrul markubu, ko ɓuri moƴƴude ko waɗɗetee kon fof, o wi'i alhimar, ko wiyetee kon babba, wa alayha yuqtalu rijal, wo koye hoore ɗum non gorko waɗɗoto, yaha nanngodira e woɓɓe, o ware e hoore mabba. Donc, mban kadi hitta. Fa ammal mankuhu, amba ko jombetee kon, ko ɗum ɓuri wondude e anngal hittugol, ko wiyetee kon ko jombetee, ko resetee kon, bi maana sonnaajo o. Fan nisa'u, sonnaɓe, wa hiya mabalun fi mabalin. Ko bawlirde e nder bawlirde, ko yaa ɗaɓɓu adda ka hibba bawle maaɗen, tawa ka hibbata bawle maaɗen ɗon, kañum kadi ko hibbirɗum bawle bi maana. Ko hibbirɗum bawle, ka bawle kadi hibbetee. Ko ni ɓe wi'i ɗen de. O inni, fal mar'atu, wallahi, la tuzayyanu ma yuradu aqbahuha. Wo sonnaajo ɓurɗo labeede on, ko ɗaɓɓirte, ko ko ɓurɗo kaanude on kadi ɗaɓɓirte, kon fof no fota. Bi maana ko anndingol Ammar hay so sunaaki fii aduna. Piiji ɓuraaɗi feetaneede joyi ɗin fof majji, huunde a huccintaa ɗum, a fewtinaa ɗum. A ko ɗum ɗo le woni aduna kan. ko hino otowal an ngal, ko hino ɓeyngu an, ko hino suudu an ndun, ko hino parfum. Ka nder oto an no uuri, ka nder salon no uuri, ka nder douche no uuri. E hino basenji an ɗin, e hino ñaameteeji an ɗin, e hino njaramji an ɗin. Awa ɗii ɗoo fof muɗum, ɗon yi'ii ka iwi ɗon, ka ɓuri e kaanude, ka ɓuri e ñiddude. Fa idaa rakibu, si ɓe waɗɗike fil fulki ka laana, da'awu Llaha, ɓe nodda Allah, mukhlisina lahu, ɓe laɓɓinana mo addiina, diina kan. Falamma najjahum, tuma nde Allah dandunoo ɓe, ilal barri, addi ɓe ka njorndi, idaa hum, tawa yo kamɓe, yushrikuuna, hiɓe shirkana Allah. Liyakfuru, fii yo ɓe yeddo, bima aataynahum, kon ko men okki ɓe, waliyatamatta'u, yo ɓe dakmito, fa sawfa ya'lamuuna, aray ɓe annda. Awalam yaraw, e ɓe yi'aali, anna menen ja'alna, men waɗi haraman hurum on, aminan ko holniiɗo, gooto memataa goɗɗo ɗon. Wa yutakhatafu nnasu, yimɓe ɓen hino wipporeede cenɗe wo cenɗe, min hawliha, ka sera Ka'aba. En yi'i woɓɓe wippiraama Afghanistan, woɓɓe wippiraama Irak, woɓɓe wipporaama Libi, woɓɓe wipporaama Sudan, Tunis, honno innete, Égypte, ɗum ɗo fof muɗum e yi'i yimɓe no wippe, boneeji no waɗa, kirimji no waɗa, gereeji no waɗa. Amma Saudi kañum, Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi barke mum e hijab mum ɗon, sabu jaabingol du'a Annabi Ibrahima ko du'i. Allah wi moodi ɗum ɗo no haannoo ɓe yonde kamɓe Makka, ɓe annda moodi miɗo yiɗi ɓe, ɓe rewa lan, ɓe teddina lan, kono honto? Afa bil batili, ko fenaande, yu'minuna, ɓe gomɗinta, wa bi ni'matillahi, ko neemaaji Allah ɗi, yakfuruna, ɓe yeddata. Wa man azlamu, alaa fotuɗo tooñude, mimman iftara, haa hewti on fenɗo, ala Allahi, liɓi e hoore Allah, kadiban, penale, aw kaddaba, ma o fenni, bil haqqi, goonga kan, lamma ja'ahu, tuma nde ka ari mo. Kono yo ɓe jokku, alaysa fi jahannama, e wonaali ka nder yiite jahannama, maswan, werde, lil kafirina, wonande heeferaaɓe ɓen. Woni ya akhi. Walladina, ɓen, jahadu fina, tinniiɓe fii amen, fii no diina amen kan ɓantora, fii no yimɓe diina daraniiɓe no nde Qur'aanaare wuurira, no nde janngire, no nde jannire, no nde faamire. Daraniiɗo no ngurndan ɓee ɗoo ɗan moƴƴira, Allah daali men wondi, men watti, men wondi, lanahdiyannahum, men fewnay ɓen ɗon subulana e laawi amen ɗin. Wakkiloɗen de, hiɗa waawi heɓude baraaji jannguɗo Qur'aana.